Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno kadi en ngarti e winndannde men hannde. Hannde noon eɗen njannga zaadeel. So a naamndaama ko seerndi zaadeel e deel, mbiyaa toɓɓere. So toɓɓaani ko deel, so toɓɓii wona zaadeel. Aɓe nanndi, kono ɓe njiidaa. So a naamndaama noon ko seerndi ɓe, mbiyaa deel toɓɓataa, zaadeel ene toɓɓa. Ndee noon njanngen: za, zi, zu, az, kowal, az, sidda, hakkunde, zan, zin, zun. Les ko poolle: za, zi, zu, zi. Ni foti. Kala harfeere nde masata, waɗ joyi dow, tati hakkunde, nayi les, masɗe ɗe fof mbaawa loowaade heen, jaŋde ma weeɓa. A haaranoo noon wonde masɗe ɗe ko ɗe nayi tan. Waɗirtee ndaa ni ko haa so a yi'ii ko wayi noon tawa ronka aanude ma. Bisimilla, njanngen. Za, zi, zu, az, kowal, az, mo sidda. Hakkunde ko zan, rewi heen ko zin, rewi heen ko zun. Les ngara pooɗa. Za, zi, zu, zi. Ɓamtu. Za, zi, zu, az, kowal, az, mo sidda. Hakkunde, zan, ɗoon fooɗaani, zin fooɗaani, zun fooɗaani. Les noon ngara pooɗa. Ay zan e za ene nanndi. Ɗiɗi dow fooɗata, gootal ngal fooɗa, wona za, zi, zu, zi. Ɓamtu. Za, zi, zu, az, kowal, az, sidda. Les, zan, zin, zun. Woni hakkunde les, les, poolle, za, zi, zu, zi. Teskuya ma noon yo won les to, Pulaar o nan toon, so a saggi, mbaawa ɗum saggitoraade. Ɗum waɗi waɗa les to, Pulaar les, les muɗum, wallu ma so a saggi, jinngan ma e saggidde ma. Bisimilla, njanngen gootol ɓaaren. Za, zi, zu, az, kowal, az, mo sidda. Hakkunde, ɗiɗi, ɗiɗi, ɗiɗi. Zan, zin, zun. Les ko poolle. Za, zi, zu, zi. Alluwal ma nan ɗoon, ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañotoɗaa njannga ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo mo ɗakkoɗaa sara makko, o wallu ma, o hollu ma haa njiyaa laawol. Aɗa yiɗi mo wallu ma, noddu en 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o caggito saggere ma. A saggaani ko ɗum njiɗmi, yo Allah wallu, yo Allah newnu. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.